Jamhira mun bandiraɓe selaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma talata hawri ko nogas e joyi lewru juin hitanɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis ene wayno ko kanko Donald Trump ancien président États-Unis e kanko kadi Joe Biden laamiɗo États-Unis oɗo sañi goto men fof woni koye fewnitade ko fati débat moɓe mbaɗata ñande alhamis ɗum noon siftindon tan ko oɗo woni débat maɓe gadano hakkude maɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo e goto maɓe fof kadi nani wiya wonde ko ene wayno koɓe sippirnoɓe nden hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas laaɓani joni kadi ko joni mbattata donc pour kanko président Joe Biden e débat maɓe débat ji ɓe mbanno hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko kanko wiyano hawi hay sinno Donald Trump noon continue wiya wonde ko kañum hawi débat ji ɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo débat kadi ene wayno ko haqqillaji fof koye maɓɓe kucciti wonande ƴewde hono kanko président Joe Biden siko affaire duuɓi makko jogorani waɗandemo caɗele pour wawde darade oɗon débat walla kadi ƴewde kadi kanko Donald Trump sibabude ko fawe makko oɗo saha joni sibabude ñawoje ɓennuɗe e surtout kadi ko ñande 14 lewru juillet ko nden kadi foti andude est ce que mo jogori sokede walla soketake ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnakima débat o addu ɗum ma addan yimɓeɓe famde holno goto men fof holno yimɓe yeɓoɓe goto men fof no jogori ko jogori famde pour holmo jogori wotande ko jiita e ɗum ɗon toon to e Washington hande ko haalata toon ko ene wayno ko hono ñawore kanko Julian Assange ɗum noon ko neɗɗo cokkanoɗo toon to Angleterre e kadi ɗiɗo duuɓi sappo e ɗiɗi kañum hoore mum kaɓetenoɗo pour mboto artirede ga États-Unis ɗum noon ko takkanoɗo kadi e nder kitale tuggi kitale ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho wonde o liggodima e militaire goto o wawi ƴeftude habaruji sirruji militaire uji kewɗi surtout wonnoɓe toon to Irak e wonnoɓe toon oɗon saha joni to Afghanistan eyi ɗum noon ɗum ɗo ene wonde kadi won email aji walla won sirruji e yimɓe wodɓe taw kadi ko sénateur uji walla yimɓe liggotoɓe laamu donc ene wayni koye laamu Trump kanko hoore makko o ñaawa wiya wonde mo foti sokede ɗum noon wayni on saha taw ko jaltude leydi ndi guila nden noon wayno ko caggal muɗum wono gouvernement Angleterre ko kañum ko toon o nanggano toon noon ene wayni ko Amérique wonno ko haɓade pour beele mo artire ga États-Unis kono ko sakkiti ko ene wayni ko Angleterre wino ko wawa artirdemo tan ko jogay garantie wonde so yettima ga o ñawetake ñawore walgo ko sakkiti gon noon ene wayni ko hakkude États-Unis e Australie sibabude haare wonde toon to Ukraine kamɓe États-Unis ɓe mbawi e surtout kanko président Joe Biden wawi hebde ɗaɓɓale kewɗe gummiɗe toon to famille makko kanko Julian Assange ɗum noon ɗaɓɓale kadi taw famille makko woni ko siftindon toon kanko Australie naji donc kadi ha premier ministre maɓɓe yanti hen pour ñagade président Joe Biden yo waɗanmo ko mbiyata yaafade ko wawi wonde fof ene wayno ko fonno ñaawede nden koye wino woni fonno ustede kanko président Joe Biden noon e tungnade kadi habaruji gummiɗi to Washington ene wayno ko département justice surtout procureur uji fédéraux ji ko kañum mbadde e makko kanko Julian Assange nandire makko pour yo yaa toon to dunde wotere kadi taw ko dunde nde ko Amérique jeeyi ɗum e dunde nde kadi taw ñaawo fédéral goto nen toon ko toon wawata signinde kayitaji pour wonde o jaaɓi wonde ko coupable o jaaɓi ko kanko toñi ɗo jaaɓi ɗo noon en wayno ko ɓe gusti ko fonno sokede ko no fonno sokede ko duuɓi 5 kono noon sibabude wawi wonde e kassoji ken won ɓuuri duuɓi 5 ɗum woni en wayno ɓe mbi wonde ko fonno sokede fof ene wayno hankkadi o waɗi tamuɗum e kasso kanko noon Julian Assange o yettima toon to Australie hande ɗum noon ko jaɓɓungal mongal wonande yimɓe heeɓe mbi wonde ko kanko hoore makko wonti jambar caggal tan de gouvernement Trump faye makko ñawore wonande won yimɓe kadi mbi wonde ko rokkama fayida no fewi surtout e no nawama ko pour wiyede wonde fonde e jayde enke taw wona jaydenkoɓe wonande yimɓe ɓurɓe hewde noon ko kalatoɗo sa joni wiide ko wonde ko kanko ko haɓentono ko ndimagu walla liberté o mbiyata liberté de presse walla liberté d' expression ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa eno kadi mo continue kanko hoore makko continue liggade hen continue kadi haɓanede kala ko fati e droit ji walla haqqeji ɗi ganduɗa windoɓe walla haqqeji jaydenkoɓe habaruji men international guiɗorɗen ko toon to Gaza ɗum noon e tugnade kadi e ko Al Jazeera windande e tugna won mbimen ko ministére toppitiɗo ko patuɗo cellal
tonto Gaza wi wonde kan wona capantato e ɗiɗi neɗɗo mbarama toon hannde ɗum noon ɓe mbara koye caggal nde Israël werli bomboji ɗi kadi werli ɗum koye nokku kamɓe yimɓe dogɓe nokkuji kaɓeten ɗi to ɓe moftuno ɗum noon ne wayno ko ɗum woni ko Israël haali toon Israël noon ne wayno oɗo saha joni no ɓe mbiri ni wawi kadi tuɓɓude nokkuji ɗi joyi ɗi fof taw ko yimɓe molniɓe ko hen goni Israël ne wayno ko kañum hoore mum werlade kadi bomboji goddi toon e wuuro wongo wiyetengo hakkude wuuro wiyetengo Khan Younis toon kadi ɓe mbawi kadi warde toon yimɓe waraɓe toon toon to Khan Younis ko famɗi fof hakke yimɓe jeegom mbara hen hono Hamas kañum hoore mum mawɗo muɗum wiyeteɗo Haniyef ene wayno koye kañum hoore miñum debbo ne jeeya e yimɓe waraɓe toon yimɓe sappo waraɓe toon toon to camp goto mo réfugié ji biyeteɗo Chati ɗum noon wayno kadi ɓeɗon yimɓe sappo kadi sukaɓe ɗiɗo jeeya hen ɗum fof ko bomboji Israël wirde toon donc wawi wonde fof sukaɓe ɗiɗo kadi enen jeeya e bomboji kadi berlaji toon école taw ne waɗi ken won sappo e nayyi neɗɗo ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko hawnaki risque mawɗo ɓuuri ko fate heege no koko jogori arde toon to Gaza ɗum noon taw sibabude won balle kewɗe donki ɓennude frontiére uji pour ha mbawa yettade ha nde tungnande habaruji gomri toon ɓe mbi ko otoji mawɗi badɗi balle nden daari to frontiére uji enen donki ɓennude sibabude Israël kañum hoore mum koko sali ɗum ɗo fof e tungnade noɓe kaali ko tactique Israël waɗata pour kala mo wardirani kural wardir ɗum heege ɗum ko ɗumnade ministére toppitade ko fate cellal toon to Gaza ɓe mbi wonde ko guila guerre o fuɗɗi ha oɗo saha joni 37 ujunere e 650 neɗɗo maayi e toon taw ko Palestine naɓe ɓe mbi kadi ken wona 36 ujunere 137 ɗum woni gañiɓe oɗo saha joni taw woni hen ngala no cafori ɗum noon fof ko guila guerre o fuɗɗi toon to Israël banggue Israël noon ne wayni ko hande tungnade ministére toppitade cellal toon mo Gaza wi ko 1,150 neɗɗo woni maayiɓe tungnade habaruji gomiriɗi toon to Russie hono ministére mabɓe de défense ɗum noon ko nomade ko ɓooyani ko biyeteɗo Andrei Belisov o wawi kanko hoore makko wossidirde konngudi hannde e tolno makko américain biyete Lloyd Austin ɗum noon e wayni ko ɗum ɗo fof ɓe kaali ɗum kadi koye hannde ñalawma mardi 25 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi 29 e nder haalluji maɓɓe noon ɗiɓe gossidirɗi ɓe mbawi hen haalde gueɗe ɗe ngannduɗa patuɗe e haare wonde toon to Ukraine nde e tungnade hannde konngol makko kanko ministre toppitide ko fate défense mo Russie wi wonde ko kanko o wawi haaldude e tolno makko ko fate gueɗe ɗe ngannduɗa hen hawnaki guerre gonɗo to Ukraine o ma ɓeydo kadi bonde sibabude kamɓe américain ji kaɓirɗe ɓe continue ɓe dokka Ukraine pour yo hutor ko wawi wonde fof ene wayno Pentagon kañum hoore mum haala mbaka noon wi wonde ko worɓe ɗiɗo ɓe ene wayno ko ministére uji défense uji ministére défense mo Russie mo États-Unis mbawi wossodirde konngudi e par téléphone ko hunde wande ko ngolɗo woni lawol gardonol kamɓe ɗe ɓeydude ɓe kala caggal nde kanko oɗo biyete Andrei Belousov o noma ɗum noon o noma ko guila e mois de mai yimɓe heɓe maayi toon yimɓe heɓe kadi gañima ɗum noon ko seppoji baɗɗi toon ɗum surtout seppoji ɗi kadi ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe seppoji ɗen o addi ɗum ko surtout loi goto ne wawi ene vota toon to parlement taw oɗon loi ko fate hen impôt ji eyyi ɗum ɗon ne wayno ko gueɗe ɗe ngannduɗa henne kamɓe yimɓeɓe beltaki e ɗon donc mbi ko kuulal gotal ne wota toon to parlement toon to Kenya ko ɗum waɗi hadde nde wotete nde ne wayno ko ɗum waɗi yimɓe jani toon to nokkuji bureau ji ndeɗon huuɓere ɗum woni caggal muɗum police wawi hutorade bomboji lacrymogène wawi kadi hutorade hay perlaji ɗo oɗo saha joni wiya yimɓe won yimɓe mayɓe hen sibabunde nde tungnade habaruji ɗi mbi seppoji ɗi henne surtout kadi no police réaction muɗum waɗi yimɓe hewɓe mayɓe e kadi waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe siftinde ɗon toon ko kamɓe ɓeɗo sepannoɓe ko kamɓe naati toon to parlement mo Kenya gonɗo toon to Nairobi caggal muɗum en ɗum ɗo fof ko salade kuulal votangal toon to parlement mabɓe kuulal votangal toon to assemblée mabɓe e kuulal ngal kadi ngal kanko président mo Kenya biyete Ruto o foti signinde ɗum pour ngal ɗon kuulal wona hankkadi kutortengal ko wawi wonde fof ene wayno koye jeeyaɓe ene jeeya e gañiɓe hewno kanko Barack Obama bandi ko debbo mo jiiɗi baba ene jeeya e gañiɓe he couvre-feu woni toon
tungnade kongude makko kanko président mo Nairobi o wonde ko manifestation ngaji ɓe mbaɗata ɗi walla seppoji mbaɗata ɗi ko seppoji poɗɗi waɗede kono noon ene wayno seppoji ɗi ardi ɗum ko bandiji ko criminel uji gardi ɗum taw anni mumen ko addude fitanaji toon e leydi ndi ko wawi wonde fof couvre feu nene waɗa oɗo saaha joni yimɓe heeɓa kadi nene continue nen ha hande ne nangge habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Mauritanie ene wayno ko campagne électoral toon to Mauritanie gasata ko ñande alhamis ɓawa janggo ɗum noon kadi ene wayno ko toon to Nouakchott oɗo ñalawma hande tungnade hande reportage mo radio France International waɗi ene wayno ko ɓuuri yiyede toon ko kanko candidat parti laamiɗo on Mohamed Cheikhul Ghazouani toon to Nouakchott noon ene wayno ko tungnade hande mo radio France International ko reporti hono yimɓe jeeyaɓe opposition ene wayno ko tungnade hande radio France International ko reporti kala ko fati opposition illa ko wayno parti islamiste biyete Tawassul ko heddiɓe fof dole men ngala jiyatake no fewi toon to Nouakchott ɓuuri wonde ko nder leydi ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni woteji ɗi gasata ko fuɗɗoto ko ñande 29 ko ɗum waɗi e ñalawma hono kanko directeur ko ɗum waɗi e ñalawma hono kanko gardiɗo campagne Biram Da Abeid biyeteɗo maître Abou Kalidou Ndiaye en wonde Yaya Mabel en wonde kadi hono kanko Dikko Hanan ɓe mbawino arde kadi toon to radio Jowol Sare ɓe mbawi wostodirde amen hono miijoji walla ko woni Biram Da Abeid yewtere nde noon ko jundi kono min guitini hen yewtere nde noon ko jundi kono min mbawi ittude hen gueɗe ɗe ganduɗa eɓe cifo hen holko woni programme makko holko yiiɗi wadde so tawi o suɓama yo won gardiɗo leydi Mauritanie hono kanko Biram Da Abeid ɗum noon keɗoɗen koɓe kaali. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh wassalatu wassalamu ala rasulullah bandiraɓe tedduɓe mi salmini on kadi salminago mi salminiri on neydi e teddugal mbi teddugal dasiraki rondete ɗum noon en beltima no fewi arde ɗo e bandiraɓe arde ɗo e mbiyen e gaare Jowol saabu ɗum tironde ko Jowol e gaare Jowol kono e gaare Mauritanie e gaare ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yiɗɓe peewal leydi ndi ɗum noon ko weltare mawde e arde ɗo yewtidde mon e hettade kadi namde mon inchallah puɗɗorɗen tan bisimillahi kadi to gortirɗen alhamdoulillahi rabbil alamin jettode godni Allah ɗum noon ko weltare arde ɗo e min ko maître Abou Kalidou Ndiaye hande ɓe mi wawide gardinaɗo kono koolaɗo wiya ɗowana men coalition anti-système Biram Da Abeid et Europe voilà avec une équipe extrêmement compétente kadi vraiment hoolare e teddugal mawgal mi ruttiniɓe teddugal mi ruttini kadi Mauritanie naɓe fof teddugal saabu ɗum ko needi e hurum e vraiment teddugal mawgal ko teddi e ɗum noon on jarama mi salmini on e elen ketti kono moƴƴuɓe programme o omo yaaji kono enen mbawi yaltinde makko yoga e sifaji des points focaux gardotomin ko wiide le slogan liberté d'abord. Si je dis liberté, c'est unité. Si je dis unité, c'est récupérer d'abord sa dignité, neɗɗo horme d'abord, heptina ko ɓiɗɗo leydi, heptine ko ɓiɗɗo leydi, ensemble pour l'avenir. Enen fof ndenten mahen leydi ndi, ɗum woni slogan makko. Et c'est très important. Horma wiidal maha leydi yaro ala heptina e leydi. Yaro ala famodiri ɓiɓɓe leydi no pamodiri la justice sociale. Kaɗoje ɗe ne keewi, hillo ne heewi, heedi ne heewi, lor ne heewi, ndimago eggi, neɗɗo dimo ko ñaamo ha haara, tino hoore mum ko ɓiɗɗo leydi. Eyyi kono neɗɗo mo ganduɗa ma mbaɗani jungo mbeeɗa jungo nde dokkeɗa ma kaala ɗemgal janagal nde dokkeɗa ɗemgal alay saago ala kayitaji ka toñaɗo ala ñawanoma hay goto
wona bamma wona yumma wona koreji ma hay goto ade ƴettan ka keptanaɗo ala gartiranoma gueɗe ma dal huruma ala sariya wodani donc ko ardi foof e projet Biram Da e ɓeydi c'est rétablir la justice sociale goto foof haqqeji gartire goto foof heeɓa haqqe mum ɓe ko nawaɓe caggal leydi en taccinani toña en torkina gartire e leydi mumen ɓe ko haɗaɓe yo kal ɗemɗe mumen bellitaki bellire multiculturalité civisme puisque avant le civisme ko adi wiide ne hormo ene wona ɓiɗɗo leydi d' abord ene hormo kuule leydi ene weltiro wonde ɗum ɓiɗɗo leydi gendiyanke tout ça yaraw de ala heptina e nder leydi yaraw aɗa jogui kayitaji yaraw saɗa yiiɗi wadde aɗa yiiɗi julade ala oppe aɗa yiiɗi wadde clinique ala oppe aɗa yiiɗi wadde hôpital ala oppe aɗa yiiɗi wadde entreprise avec une concurrence loyale ɗum woni ko wiyata une démocratie participative démocratie o déjà pour le peuple et par le peuple saabu ɗum kanko so ari o heeɓi lefol laamu ko gendi ndi ko ɓiɓɓe leydi mbaɗimo laamɗo ɗum noon o laamaki kankoro ko ɓiɓɓe leydi laami pouvoir du peuple o laamiri kadi ko gollanade ɓiɓɓe leydi pour le peuple e so junggo o laamiri ngo kadi wona junggo makko ko junggo gendi donc pour le peuple et par le peuple et pouvoir o donc c'est le pouvoir du peuple wona pouvoir leñol wona neɗɗo laamirta ko leñamago donc la justice sociale est focale o haali hen la séparation des pouvoirs eɗen gandi hande le pouvoir exécutif woni tan gouvernement et président gardiɗo ɗum mbaɗata koko beela e leydi ñawoɓe gona wellitiɓe donc réforme du CSM conseil supérieur de la magistrature ñawoɓeɓe maɓe keble maɓe jogo nundal maɓe jogo hurum e gendi maɓe wona neɗɗo fof tan wonata ñawowo wona neɗɗo fof wonata magistrat hay avocat sa woni avocat tu prêtes serment sa woni ñawowo un juge tu prêtes serment sa woni hay cafro tu prêtes serment safroɓe ala kormaki aade ñawoɓe kormaki aade a toñete ala ñawanoma laamu ne waɗa ko weela le pouvoir exécutif contrôle tout toñeɗa ñawowo kañum ko comptaɗo ko ñamminteɗo ko jarnateɗo ala wellitare ala liberté c'est très important programme Biram Da ɓeydi ene artiri haqqillaji yimɓe ɗi e ɗum pewnir ɗum d' abord ma ɗum fof feewa nde mbawen tafde leydi sa tafi ɗum e fenade a tafi ɗum e ko yuɓɓani ɗum woni duƴƴorde wonde les réformes institutionnelles à fond institution ngaji ɗum ko yo won parlement ɗum ko yo won cour suprême ɗum ko yo won les tribunaux si je dis tribunaux les tribunaux judiciaires hein ɗum ko yo won la banque centrale de Mauritanie e ko rewi hen le Sénat ko rewi hen ɗum nan itte ɗum nan ɗofte ɗum nan bonne le drapeau national le drapeau il doit être représentatif ɓiɓɓe leydi miijo joddo goto fof yiito hoore mum e ararayi o ɓiɓɓe leydi joddo jewtida kalda ko woni hymne national jimri ndi ganduɗa ko jimri gendi ɗum noon foti ko pular nane hen jolfe nane hen soninke nane hen saftore nane hen kono yimɓe renni kaace ne gulla ananta ni anda kaldata ko ɗum yuɓɓani donc ko ɗin mesure ata jiɗmi addude la jeunesse kadi ko rappeler la formation l' éducation puisque jeunesse o ummi que la petite enfance bandiraɓe tedduɓe mi salmini on kaddi salminago mi salminiri on neydi e teddugal ɓe mbi teddugal dasiraki rondete ɗum noon en beltima no fewi arde ɗo e bandiraɓe arde ɗo e mbiyen e gaare jowol saabu ɗum tiron nde ko jowol e gaare jowol kono e gaare Mauritanie e gaare ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yiɗɓe peewal leydi ndi ɗum noon ko weltare mawde e arde ɗo yewtidde moon e hettade kadi namde moon inchallah puɗɗorɗen tan bisimillahi kadi taw gortirɗen alhamdoulillahi rabbil alamin jettode godni Allah ɗum noon ko weltare arde ɗo e min ko maître Aboubacar Ndiaye hande ɓe mi wawide gardinaɗo kono koolaɗo
via Doanamen coalition anti-système Biranda Abed et Europe. Voilà, avec une équipe extrêmement compétente. Kadi vraiment holare et teddungal mongal mi rutini be teddungal mi rutini kadi mauritanie fo teddungal sabu dum ko needi e hurum e vraiment teddungal mongal ko teddi e dum non on jarama mi salmini on e len ketti kon mojjuɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsere ko ɗi habaruji jogonnoon hannde o ɗo ñalawma talata nogas e joyi lewru juin hitan ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi yen mballe jaam on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré haldano men so Allah jaaɓi en gartu janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.